بعضا نعم يوغا ما كان ولا يهبد يوغا ايوه واعتدى بعضهم بعضا نعم بعضهم بعضا نعم يوغا ما كان ولا يجقد يوغا يتونجل ايوه هذا عجيب فالأنبياء كلهم من عند الله الأصل واحد نعم أن باب يفوف أمي كتو الله سبحانه وتعالى ايوه لاسلي ما دكو غوتو فود ما دكو غوتو نعم كلهم رسول الله ايوه كم يفوف كو نلابي الله فالله واحد خالق السماوات والأرض نعم الله كو غوتو تدو كم موجي تغلي ديله ايوه هل يعقل أن يقتتل أتباعهم نعم ɓe ngannduɗaa rewɓe e annabaaɓe Allah eyi te annabaaɓe fof asli mum mon ko gooto Non. Allah ko gooto mbele ene aamnoo rewɓe e caggal maɓɓe kaɓa eyi mbele hakkille ene jaɓa rewɓe e caggal maɓɓe kaɓa hada huwa aljahl non ɗum tan woni majjere eyiyo woni majjere ko ndenden huunde wootere Eyi. ngonen habde kadi e nder nden ɗon huunde wootere non tigi ɗum woni jahal eyiyo badama jaa alhaq non caggal nde goonga ari eyi la yanbaghi l'ikhtilaf luural hanti haanaani non ɓaade goonga ari annabi dariima deftere jippiima Ah. luural gaddowal hare eyi ngal luural kay haanaani فالاختلاف قد يكون طبيعيا non luural hakkunde yimɓe eyi ene waawi wonde luural aadi luural aadi non luural aadi holko addanta wonde ngal ɗo luural ko luural aadi eyi ɗum ko bi naqsil maalumati non ko manquede information non wonko aɗa manki humpito Eyi. wonko mankuɗa andude e oɗo masala Non. ganduɗo ɗum on haala a andirani hono nda noon eyi mbiya mi famirani hono nda noon Ejo. caggal ɗum sa andi sa yi gonga o so gonga o feeñanima Non. a jebbiltota eyiyo ndeke wonka humpitake e huunde nde mbasa ɗum jabde non wasnuma ɗum jabde ko wasdema ɗum famde eyiyo caggal ɗum sa faami woni tabayyana alhaq Non. gonga feeñi wona Yo. ndeke luural qad yakunu tabiiyan Non. luural tabii ilajuhu an yatiya alhaqu sarihan non safara mum tan kode gonga daroto yeeso ma eyi an jattinoɗo gonga ɗon ene funngini Eyi. hakkille ene andi gonga non tigi wal ikhtilafu l akhar eyi wa amma luural gongal ngal ikhtilafun qadirun Non. ko luural nefningal Yo. ko luural caltiɗngal ko huwa ikhtilafu l ahwa non luurdude to baŋnge belaaɗe Eyi. wa shahawat luurude to baŋnge tuuñooji Non. wa ri'asat Eyi. luurude to baŋnge ngardaagu nde ngardi to o foti ardade gaa ɓe koni wonde ɗum ikhtilafu tanazu Non. yimɓe luura poɗodiral ɓeygoni ɗum Eyi. ikhtilafu l hudud yimɓe luuda to baŋnge geɗe ɗum ɗo ko ha daña heen geɗal ɗum ɗo ko ha kaari daña heen geɗal eyi naudu billahi min hada l ikhtilaf non yo allah dandu yo allah reen Amin. e façon ngal ɗo luural yo almuslimuna ilahuhum wahid non julɓe fof so tawi ndendi deweteɗo makko ko gooto deweteɗo maɓɓe ko gooto nabiyuhum wahid Non. annabi maɓɓe ko gooto muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko kitabuhum wahid Non. deftere maɓɓe ko wotere alquran sunnatuhum wahida Non. sunna maɓɓe ko gooto sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallam lakin maa al asaf kamɓe fof e rendude ɗeɗo gotel eyi lakin alam yaqtatilu non beele julɓe mbarodirani beele julɓe kaɓani ha mbarodiri alaysa kullu fariqin yat'anu bil fariqi l akhar Non. beele wona kala fedde ene daro aybinde e yiwde e ellinde fedde heddine nde te wa hum jami'an yarji'una ila ilahin wahidin wa kitabin wahidin wa sunnatin wahida Non. te kamɓe fof ruttorde maɓɓe ko allah goto subhanahu wa ta'ala deftere alqur'ana sunna muhammadin sallallahu alaihi wa sallam tigi شرما فالخلافات بين جماعة المسلمين نعم. خلافات عميقة جدا جدا eyiyo luure gonɗe hakkude partiji julɓe ɗi luure gonɗo hakkude équipaji julɓe ɗi Eyi. ko luure goɗɗuɗe luggiɓɓe ha hen sahaji ene yettina darodirde silamaji non idan eyi mubasharatan te caggal annabi maɓɓe darima Naam. deftere maɓɓe darima Eyi. sunna maɓɓe darima wadde fal ikhtilafum ahwa tigi luure maɓɓe wonani so wona belaɗe Non. luure maɓɓe wonani so wona belaɗe Yo. ikhtilafuhum ala dunia luure maɓɓe wonani so wona ɓe luuri koye aduna mone foti yiɗ ɓurde hen goɗɗo mone foti yiɗ ɓurde goɗɗo e aduna he goɗɗo yiiɗa ɓurede ɓe luura hen Non. fa haulai da'ish wo boko haram o en emla wo ko nandi hen Non. da'ish pelle da'ish wona kaɓata koye Tigi. julɓe boko haram kaɓata koye julɓe Non. en emla mi anda ko en emla hono goɗɗo Al-Qaida. alqaida dowro mali ko nandi hen tigi yuqatiluna bidunia Non. kaɓirete ko sababude aduna eyiyo yasfikuna dima'an abriya dufata ko ƴiƴeje ɓe ganduɗa ko yimɓe rimɗuɓe ƴiƴeje dimɗuɓe mbiyani mbaɗani eyiyo
أي فاختلاف المسلمين اليوم بين جماعاتهم لوري جولبه هاندي حكودي بارتي جي مابbe اوتو بارتي اوغا بارتي اوتو بارتي وراني سو وانا اختلاف مصالح لورا المصلحات يعني لورا الانتريجي تان وني سبب او شهوات محضه تويوجي بولي تويوجي بولي kono wana gonga be jiibi hay goto yilahi gonga saka tawta goddo walla goddo tawta non walla jaba jibbilanade woppo dum deeje ولو شاء الله ما اقتتلوا أي بكبيرة كم بسون جوجار النبي قوته دفتر واتر سنة قوته ولكنهم اقتتلوا بكبير ولكن الله ولو شاء الله ما اقتتلوا سؤال الله جل نوم بكبتها ولكن الله يفعل ما يريد أي كون الله ولا تفكه بلا يفعل ما فالدنيا دار بلاء فالدنيا دار بلاء وقال لك جربويا لابد أن تمتحن فرص أجربت سو تبي كاجم سمبي على سبب الله جربت أسمي ما دي مرة كل ساعة كندون دالا ومين وين يقول مين جوجي حق مين فري دانجي جبابي نخنيا بي جنابي لابد أن تمتحن